Pulal e Pulaar. Eyi. Ɗo noon meɗen Eyi, anndi ɗoon jooni mi haali kono yultinaaka kadi. Ko heewi heen taƴ ɗum e TikTok he haala ka ka joofoyaani. Eyi, jooni njiɗnoomi hollude ɗoon tan ko Pulaar jeyaa ko e ɗemɗe aduna he. Kanngal noon, so ngal gootal ngal wiyee ɗemngal Pulaar. Fuutankooɓe mbii. Eywa, Maasina wii Fulfulde. Fulfulde. A faami? Eywa, Fuuta Jalon won wiyooɓe Pulal. Won wiyooɓe Pular. Tawa raɓɓiɗinan tan laar o. Kono noon, Pulal o ene jogii diiwanuuji maɓɓe, ɓeen mbiyata Pulal. Pulal. Eyi. Kollume noon, to jooforde innde nde ɗo, selli heen tan ko to Pulal ɗo. Nde wonnoo ko ngal ɗemngal, joofaa ɗoon ko ɗemngal, ɓami ko jooforde ngal, lomto innde ngal, fedde innde ngal. Donc, ɗo ɓaari wiyaama ɗemngal, so wiyaama Pulal ne wiyetee ko ngal Pulal, ko ɗum ɗoon ɓuri yaadude, ɓuri yuɓɓude. Machallah. Jooni noon, so a wii Pulaar o, Pulaar noon ko ɓuri heewde ko Fulɓe ngalaano ngaddana, ɓe luɓotoo ko o, ɓe mbatta heen. A yiyani, so a wii Pulaar o, ne mbiimaami jooni, hootata kono ɗi pucci ɗi bamɗi, so aɗa haala mbiyata ko Pulaar, hono Pulaar o, Pularuuji ɗi. Ayi, hooti to ɗi. Ndeen noon, mbele en nganaa jiggiiɓe ɗum, en ngalaano ɗum. Koko jigga. Sabu Pulaar kala ko luɓi, ko are mum kesum, ko jigga, heewi luɓde ɗum ko o. So heewi hoota to ɗi. Eyi, mbiimi jooni noon, enen ken Fuutankooɓe, mbiimi nuunɗen. Pulal ngal ɓuri sellude. Fulfulde joofortee ko nde, nde e ngal waawaa kadi yuɓɓitde. Nde, kanum wiyetee ko nde Fulfulde. Nde Fulfulde. Eyi. Nde Fulfulde nootata ko e ngal ɗemngal. Kono so a wii ɗemngal ngal, a wiyan Pulal ngal. Ok. Eyi. Ngal o yuɓɓi ko to ɗemngal e Pulal. Machallah. Eyi, Fulfulde ko nde jooforte. Eywa, wiyetee ko ngal ɗemngal, yuɓɓitta e ngal ɗemngal. Machallah. Mbiimi Pulaar ne ko o jooforte, o waawaa yuɓɓitde e ngal ɗemngal. Ok. Illa mbiyaa ɗemngal Pulaar ngal, walla mbiyaa ɗemngal Fulfulde ngal, ko ma ngaddoya Fulfulde nde ngal tawoya ɗum toon. Kono Pulal noon ko Pulal ngal, ɗemngal ngal, joofi ɗoon ko ɗemngal, feeñi heen ngal. Machallah. Eyi, ko ɗum njinnoomi feññinde ɗoon. Min paami.